Nde ɓe nanngu ma wo min kan nde mi yaɓɓay. Yiyanni affaire men o wonano woni. Eyo. Mi anndi moodi makko. Ko tongata ko ya misude. A misay ɗum hara o faami. Jooni noon min e makko min yennidiray ɗo leere be leere, ñande wo ñande. Bimbi e kiiki ila wakkili sonko makko ngo. Kono an kadi miijito dey. Si e accan trace fus ko maɓɓe toon. Tawti kadi noon si a yaltude ma annaa ɗum wattana yiila moƴƴa. Ko tawde on goɗɗo ayen tuma ɓeyna ko an jogitee mo. Ya anndi ko ma jiw naafiki o. Escroc siigotoro yawno ko wonde bela oni e ci bi nen waɗi ka. Ya anndi on ɗon. Jooni noon ko ya watta e ɗum fof. Si tawi tokkotaa ka yawnen ɗeɗɗay mo naɗi. A faami? Si tawi tokkotaa ka yawnen nanngay. Hihi. Eyo, ya anndi mo. No woyba jinna on a faamata. Ayye tun woni. Secretji am busɗo ɗo kanko yo woɗani ɓe. Jooni noon, ko mi faala sa yi'ii mo tun wattu mo e feere, wattu mo e junngo. Waɗu mo e junngo. Nanngu mo, sa nanngi mo, mi ɗaɓɓi trouvanay mo solution. Si Allah jaɓi. Hihi. Si a anndi, a yiyaani mo few, yaw nannga yumma makko. Sa nanngi yumma makko, jooni o yaltete. So o yaltiti, nannga mo. Enen e makko marde business. Ii. Aw. Aw, en halti. Jooni yaw waɗa retere ɗo. Sonna, sooda ɗon ko ñaama. Jaame. Ino sukli ko warti ko na bandiyaga min. Ye, e faamaani. Na mere. Wari ɗum ko woni ko mo mi acca. Hombo mi acca. Mi accata. Min naɓe haa ɗum ɗo ko taabulo fen. Allahu akbar. Min yo, fati sa zo ko. Ay, si confirmani to, ina yego ko wowɗo, ɗo ko confirmé. Hey, what are you doing? No, no. What are you doing? Ka watta. Kono ɓe tara. Hey, nanguna. Musno. Mi barminima. Ha? Waɗi hoore ma. Ko mission mi woni. Mission on noon. A faala tagi ngol hoore ma. Wala ko mi faala ko. Hoore ma waɗi. Holno modi ma walli dawde ko 30 millions, mi tawi. Holno mi heɓirta ɗum e junngo modi ma 30 millions? Jaltalan ɗo. Ɗum ɗon noon, na innugol mi yahay, innugol o, a yiway ɗo yaha, modi ma waɗa noon. Ko ɗo wonata, ɗo wonata moodi ma waɗi debbo. So mi wolna mo ko awon to ata tani. O wallina. Mi récupéra mbuuɗi anndi, mi accita ma yaha. Ɗum ɗo kadi, 2 jours noddu o. Makka fi mi waɗa. Ɗum ɗo dimanche, gorete mo. Non, non. Mi duwata roddugol. Miɗɗin. Ena position makko. So wari min dara ono min jeeri ka. Ka moodi ma o jokkira. Est-ce que a faami? Déjà, 2 jours no weeri. Wari no tokko ke janngo mi. Est-ce que a faami? Mi wari ko am. On faami? Mi yi'aali mo. Min noon mi anndaa, mi haalana on. Piiji buy feƴƴi. Ɗon anndi, fii jaara e mo on, wifi. Wifi ko sifanii nan ko fow. Ko onon tigi ƴetti. O jiwo nani ka. Ƴettuɗon jiwo naɓuɗon mo ka an, yo waalo ɓaawo. Ɗum ɗon feƴƴi. Mi wowlaali. Ƴettuɗon gorko naɓuɗon ka chambre ɓeyngu am. Ɗum ɗon feƴƴi. Mi wowlaali. Unuɗon eece biini nelduɗon ɓeyngu am. Janfa ko jeego. O ari o udditi ndin ñiiɗi yeeso am, mi wi'i ma fe kon Allah faabi. Jiwo mo imminno ɗon on ka chambre. Yo aro, on o yewti lan 30 o wonde manna ko c'est vous. Si ɓeyngu am noon mi yi'itaali mo. E nder ɗe balɗe ɗo, si mi yi'itaali ɓeyngu am, je viendrai avec un armada. Si mi arde ɗo, mi wi'i, ko min e pick-up je ardata kam. Ça, au moins, c'est clair. Min noon, mi haalanii on, no ɓe wi'irta noon, un homme averti en vaut deux. Mi ronci, min ko sabu wondi en. En jeyda hay ka neene Adama sakko ka baaba Adama. Onon ɗo waawi puusude hakkunde mooɗon e Allah. Ɓiɗɗo mum yo yilto, o bonna dewgal ɓiɗɗo goɗɗo. O yilto, o ara min mi jomba mo. Onon ɗo waawi. Ɓiɗɗo mon on, o ari o wayni lan wo sabu ko waɗɗon kon kanko o hersi, o hersi lan. O yehi haa ko Allah waɗi, o waɗi ɗum o. Ɗum noon fof ko bone ma Allah ni. So yii hannde hiɗon ɗo, gooto suusaani ka famille ronugol ɗo. Hunduko ma kon e roni an woni. Ko ɗum, min so yew an o, roni an. Mi ɓortoto jooni naɓe. Ɓorto. Mi ndaarta koy koye yummiraaɓe. Ɓorto. Parce que o respecta hoore mum. Ko mi wii kon, mi firtaani. Ndaaraale a suufe ma suufe o wonnaale. Mi signalata. Mi fanki. Mi surveillata langaɓe. Si ɗon faala taw fan. Mi fankani ma anndi. Ɗon faala taw fan. C'est pas un problème ça. Awa mi teg. Ko ɗum woni fii ɗum ɗo? Mi teg. Ko ɗum woni fii ɗum ɗo? Koko mi wii mi teg. Bonɗum ɗum dettani mi. Mi teg. Ɓeyngu am, si mi yiitaali mo. Ko min mi yiitaali ɓeyngu am. Si mi yiitaali ɓeyngu am. Mi teg. Je viendrai. Mi teg waɗ ko faalaɗaa kon. Awa min ni, si mi aroyaali yi'ugol ɓeyngu am, mi aroyay e waɗugol on ko on nujja, on sikka, on yaana. Lan happi nden ñalaande. Ok. Hilan happi nden ñalaande. Hilan dari datti happi nden ñalaande. Yalla na. Kono si nden ñalaande, min kadi a waɗaani nden ñalaande. Min kadi, si Allah jaɓi, mi huuwe ko ɓurɗe fille. Ah bon? Si Allah Ah bon? Mi huuwe. Ah bon? Non. Ɓe insiste ka. Mi wii, awa ni mi huuwe ko ɓurɗe fille. Min mi ala taw laabi ɗiɗi. Nani? Min mi wowlanta on hannde kadi parce que j'en ai ras-le-bol. Ko ɗum woni fii ɗum ɗo? Kaa ko min tun jombi. Kaa ko min tun woni goɗɗo. Ko min mini wo ɓen gocca. An a tawa ko yimɓe ɓe. Min. An a tawa ko nder yimɓe ɓe. Min bete mi alaa waɗde ko. A tawa ka yimɓe ɗon woni waɗde ko. Hakke ɗum si heewi hiɓɓa. Dari ɗo momo yehi. Yo hippu ila. O yehi. Yo hippu ila. Ella la. Yo hippu ila. Ella. Ko ɗaɓɓere. Min. Ella la. E ɗon. Problème alaa. Ko mi cega. Ganan ɗo mi ɗa yera ɗo yo wali mone ko mi tel pas. O zo tara ni ɓiɗɗo goɗɗo no yeynere porto. Hay on gayni fewdintinaade. A ɓiɗɗo on ko heɗo clandestin, on naato yay. On naato o huwa ko faala. O huwa ko faala. Jawdi no heɓay ɗi senda. Hocca, hocca. Kina ga hombo. Mi tel pas. Ko min boni e mo mi tel. Wala ko faala kon. Kina ga hombo fi Yalla. E awa hocca feeti. Awa hocca e wanti. Awa hocca ga dugula. Ay titi ñande nokku ma Jalika. E mi fankanima, mi haalima hange dande yo duttu dugula. La hag ma si Yalla gay. E waɗe ko faalaɗaa kon. Aade mo anndaa sabu, anndaa sababu. E. miijitaaki. Est-ce que e mari hakkil? Haa o galle a yennaali an. Awa, e en ɗo suwi pour e jolli.